Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Moni kala inde mum e yettode mum, calminali urɗi tedduɗi ceniɗi, yo duumo e men, bi jaahi annabi men tedduɗo mo jam e kise ngoni. O saha so heedi, musidɗo meɗen Ceerno Ibrahima Saydou Kane ne wowi addande men jolgo miijoji, kono en teskima oɗo saha omo jaggi no feewi. Alhamisa 24 lewru février hitande 2022, jolgo men miijoji hande koni hen sifori. Oɗo henna suka debbo desaɗo e oɗo henna galle, omo wonde e siko gorko e siko debbo, omo wondi kadi e miñiraɓe joom galle makko worɓe e rewɓe kala, hayso ɓe kewani, omo yiɗi moni kala nde wallatamo hoto dewgal makko heddade hen. O holliti joom galle makko ko ɗanniyanke, kono kadi gorko o fuɗɗima ɓoyde ladde. Nde resimo tan, ɓe gondi ɗon duuɓi seeɗa, ɓe dañji ɓinguel gotel dewel, ngel hande mawni, sabu hande ne yaara e duuɓi 11, o dañcani goɗɗo taw. Nde tawno nde o dañi ngel ɓinguel ha woni dumunna juɗɗo, ko nden gorko o ɗanni ɗannugal goɗɗugal no feewi, naatoy wona leyɗele, yaltude ɗen leyɗele wona hunde wemde so tawi jomum heɓani kayitaji. Galle o, saha omo daña hen caɗele, saha omo daña hen mbelema, kono kadi bammum joom galle makko ne teddinimo no feewi, ene horsinimo, ene yiɗimo, hay goto suusa wiidemo yitere makko wojji. On e kala saha ne mofa hunde, rokkamo sodoye sabunde, sodoye seliya, debbo yo ƴakkat tew seeɗa. E saha kala kadi so tawi yimɓe galle ɓe toñimo, baaba galle o heedanta ko kanko. Ɓe goori noon, musidɓe tedduɓe, ha hunde juuti, waɗi saha goto koye ndungu wonno, ñande fuɗɗoto nde, ñande hen ƴiwonde mawde lappi, ene wonde niɓɓere mawde no feewi, o tinani tan ha neɗɗo naati suudu makko. Naati suudu makko, dirmi, dirmando, dirmi, dirmango tokoso no feewi. Omo woni ɗoyngol, kono kadi ngol luggiɗani no feewi. Ni woni noon o tini wonɓe mo Fabien, o wi holiyo, ndiɗon mbarodi galle, ndi dirmi seesa, ndi wi ko min. O wimo, "Baba, mbari ko jam?" O wi, "Aha, ko jam. Jimmi ko yettindema tan ko woni ɓerdam, ko Allah waɗi. Mi yiɗe gilli cattuɗi ha ganduɗa mi ronki jaggude hooram. Sa wirtimama mi, saɗa yaha, saɗa defa, saɗa waɗa kala, haqqillam fof koye ma heedi. Hankkadi noon yonti mi hollinma ko woni ɓerdam." Kulol jaggimo no feewi, o wi, "Ala baba, min komi ese, ko ɓiye resimi, ɗum wawa won hakkude meɗen." Baaba o forsi ha tampi, o sali. Calugol cattugol, on rutti faati mbaldi mum, musidɓe tedduɓe. Koye nguɗon ndungu yawtungu ko nden fuɗɗi, hankkadi gila nden noon ha yettiɗo henna, ngada koko taƴi. Ngada koko taƴi, e kala saha so galle o yeewi, omo tina ɗum, mawɗo o ne ɓattomo. E kala saha omo tina geɗe baɗe noon so lotoyima, omo tina, omo felɓodira e mawɗo o e kala saha, ha o jontinimo kulol, hoto yimɓe galle ɓe wadde ko cikkitinimo. O noddi joom galle makko, o wi ɗum, "Min noon ɓayde a ɓooyi, jimmi oɗo saaha ko ɗacca, mi faata galle amen. Mi foftoyo toon, mi wona toon ha garta." On wimo, "Ala, ɓayde miñamen ndesani taw, miñamen rewɓe kadi won hen resaɓe, won hen ɓe cuwa taw resede, jimmi ko ya wonde nene e baaba, woto buus ɗon." O ñaaguima gorko, gorko fondi hen kala, so yeehi omo nawda kala, yo muñ. O jooɗima kono hunde ne ɓeydo, omo andi kadi so jokkiri ndani hen, ma mende mawɗo o yettimo, walla wooda ko haalani mawɗo o, wooda no tinira caɗele mbala. O yeehi noon haw miiji haalande almami wuro ngo, o hersi, o ɗacciri noon. O ande hoore makko, ene ɓernde makko, musidɓe tedduɓe. Ɗo henna noon, o rewni ɓatake o e men jelgo miijoji. Ɗo ɗo yetti ɗo, moni kala hol miijo ngo wawi rokkudemo, taw teddungal makko bonani e galle o, taw mawɗo o teddungal mum bonani e joom suudu mum, taw mawɗo o teddungal mum bonani e ɓesgu mum, taw kadi kankone joom galle makko teddungal mabɓe bonani, dewgal makko bonani, ko onon garata hen. Musidɓe tedduɓe, jelgo miijoji e jeese men ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam.